samnade mayo mettene. Bonjour à tout le monde. Je m'appelle Oumar Bratien, professeur du lycée de Thielao, accompagné de monsieur Ao, le président de l'APE, pour vous donner la situation des inondations au sein de notre établissement, lycée de Thielao, qui est là derrière nous. Donc, comme vous le voyez, que tous ces temps-ci, donc, il y a les inondations qui sont arrivées au niveau, donc, de l'établissement. Et hier nuit, il y avait une pluie et c'est ce qui a augmenté donc le niveau de l'eau que vous voyez autour de l'établissement et à l'intérieur de l'établissement aussi. Vraiment, donc, on a informé aussi les autorités, on a informé l'IA, le conseil départemental, le sous-préfet et le maire de la commune de Gamadji Saré. Vraiment, c'est une situation qui est délicate. Aujourd'hui même, la population là avait prévu donc venir ici et charger des sacs pour créer donc des routes pour pouvoir accéder au sein de l'établissement, mais aussi pour pouvoir accéder à l'administration. L'administration n'est pas accessible, les salles ne sont pas accessibles. Donc, ils avaient prévu venir aujourd'hui pour charger des sacs et faire donc des pistes. Mais malheureusement, la nuit d'hier, donc, a fait que donc aujourd'hui, le sol, on ne pouvait pas trouver du sable pour charger les sacs. Mais comme ils ont fait des efforts, il y a quelques sacs qu'ils ont pu charger difficilement à l'intérieur de l'établissement. Quand même, nous les remercions d'ailleurs de passage, la population. Donc, ils ont commencé à faire donc des pistes au niveau, donc, au sein de l'établissement. Maintenant, il reste en dehors de l'établissement. Donc, il y a surtout un problème de sable. Et ils ont prévu donc repasser demain. Et là aussi, on lance un appel. Si on pouvait avoir même des camions qui nous amènent du sable, ils pourront donc, ça va permettre quand même de charger rapidement les sacs. On avait déjà démarré les enseignements-apprentissages, mais vous voyez que maintenant, on risque de suspendre ces enseignements-apprentissages. Bien vrai qu'on se débrouille avec donc les annexes. Il n'y a pas beaucoup de salles dans les annexes, mais on se débrouille quand même. On a pu faire cours aujourd'hui quand même avec quelques classes, mais on est obligé de libérer les autres classes. Vraiment, nous lançons un appel à tout un chacun, donc, pour nous aider et donc à bien reprendre les enseignements-apprentissages. Je précise, nous sommes aujourd'hui donc le jeudi 17 octobre 2024. Je devais commencer par là, le jeudi 17 octobre 2024. Et c'est ça la situation donc au niveau du lycée de Thielao. Merci et bonne journée à tout le monde. Je donne la parole au président de l'APE qui est là, monsieur Ao, qui est entre autres donc enseignant à l'école élémentaire. Banndiraaɓe, assalamu aleykum wa rahmatullah. Amadou Bocar Aw, président APE lycée extrême de Thielao. Mbiɗo wondi ɗo e proviseur monsieur Thien. Ko arde tan siftinde yimɓe tan ngonka lycée o. Eɗen nganndi lycée Thielao koko yooli. Bannge worgo ilam ari haa yette damal. Bannge funnaange o kadi ilam kadi tarti kadi haa yette damal. Ɗum jeyi noon sababu ngannduɗaa hanti golle ɗe ndonki yaade no foti yaarude ni. Eyi, jooni noon ɓe puɗɗinooma ni jannginde, kono kam hanti waawaani jokkeede. Sabu hanti kalsuuji ɗi naatde toon école o bon ko saɗeende saka noon kam naatde ngal kalsuuji ɗi. Wuro ngo eɓɓiino ngannduɗaa dawol hannde ngam ƴettude saakuuji leydi, ɓe mbaawa waɗande comme genre pont uji ni, ngannduɗaa ummaade damal ngal, boowal haa damal, damal kadi haa administration to, hay kalsuuji ɗi. Hawri hanki jamanu noon, ɗi wonde kadi mawde toɓi, ɗum ɓeydi, ngannduɗaa tartinde golle ɗe bon. Hannde dawol ngol fuɗɗaama seeɗa kono joofaani, wadde aɓe ɗamini janngo, inchallah, jokkitde ɗum. Kono kam ko yiɗi ko waɗde eeraango tan, ngannduɗaa yimɓe ɓe eɓe ñaagi ballal. So tawi ko ngannduɗaa ko saakuuji ngaddete, so tawi kadi ko sarseeji leydi kadi ngaddete, camion ŋaaji leydi, ɗum fof so ari, ene waawi wallude yimɓe ɓe no mbaɗiri joorgo ngo haa ngannduɗaa huunde yaawa. Wadde noon kam eeraango kam hay gooto accaani. Donc, kala fotɓe haalaneede tintinaama, gila tan dow tan haa les. Wadde noon ko ɗum ɗoon tan woni eeraango amen ɗo lycée extrême Thielao, ngam yimɓe ɓe arde mballa ɓe, haa ɓe mbaawa jannginde kam no ɓe njiɗiri ni. Jaŋde fuɗɗinooma, kono hanti kam dartiima, sababu nde ndiyam ɗam hanti heewi, ɓuri yimɓe doole. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum, banndiraaɓe. Caggal yettude Allah e julde Muhammadu Rasul sallallahu alayhi wa sallam, jooni ɗo hannde kirɗen koye wuro men Thielao. No situation ko kewe aduna o ko, ko wona wuro woto, wona gure ɗiɗi, wona gure tati. Hannde mon fof humpaaka. Hannde ɗi wonde hanki jamma nde e ilam ɗam nde yantondirde nde woodi ko bonni ko heewi e wuro he. Gila kikiiɗe ko makko min ngoni min mbaɗa recensé. Eyi, jooni noon min mbaɗe ɗum recensé. Eɗen wonde gaɗa hoore ma conseiller municipal, hono Bocar Babel Sall. E min jillima e nokkuji ɗi fof. E min jeeyi ɗo ha gaɗama wuuro men Bekere. E kanji fof min gaɗi, min mbaɗi recensement. Min kolli, min jii, minen min jettirta pour yettade ɗo, inchallah. Par ce que hande caggal Allah e Nelaɗo mum, hande caggal sous-préfet e maire, ko ɓen portintinede gueɗe ɗe. E heddo hanti no yettoto foti yettade ɗo. Ɗum noon ko ɗum tan min jinno hollirde mon ko kewno ɗo e Thielaw ko. E kuɓeji ɗiɗi noon jani hen. E o kuɓeji keddiɗe kadi goni koye nder ndiyam. E Allah andi ɗo e yeeso no jogori wayde. Mate ɓe jam walla jara, kono kam ɗo gonɗo dari koye nder ndiyam kam. Hay so ƴeewi vidéo ni mon taw ɗum hen. E hen ɗiɗi kam keeɓi yande, hen wotere yani gila subaka, heddinde yani koye duwa amen kikiɗe, cuttati e bafe. Nde yani koye duwa amen. Kam inchallah on jarama, yo Allah yo moƴƴere. Merci. Chef de village, Allah jarama, a jarama. Ko adi fof en calmini bandiraɓe ɓe fof, en juurimaɓe, eɗen ñaagoɓe yoɓe jaafo. En kewani haalde gueɗe mbaɗe ni, kono hande alay saago kaalen, kumpiren yimɓe ɓe situation o holno yaari. Ne wayno ɗeɗo balɗe fof en kumpaka yimɓe nan kaala e réseaux sociaux ɗi, eɗen gandi ilam ɗam heewi naate guure ɗe. Thielaw ne kañum ne naatama gila ko ɓooyi, gila hande ma won balɗe. En tini lycée men Thielaw naati ha heewi ndiyam. Hanki min gonno koye sodde ko faate ko waɗa e nder lycée o, ha kam élève aji ɗi mbawa janngude. Allah waɗi hande yimɓe mbaldi hanki e toɓo, ɓeydima kadi bonde. Hande ko yimɓe ɓe fof ko toon mbiyete to lycée to. Ko wawi hen waɗede ko waɗama, ko heddi ko nan ɗon heddi. Mon jii vidéo ji ɗi so Allah jaaɓi, no ƴettira ni fof mon jii holno yaari. Min kirnduyino noon no chef de village wi ni ko wadde situation wuuro ngo. Ene wayno galleji keɓɗi ndi nadde ndiyam ɗi min puɗɗi yiide ɗi, ko hono ni ɗi jaari. Ene min puɗɗori ko galle Bellel Dem, kañum ne naati e Alassane Diaw, woni ɓi Amadou Diaw, e Hamidou Mamadou Diop, woni Mamoumou, e Amadou Djibi Dem, woni Ama Diop, e Saydou Hamidou Sy, e Adama Paali Mbodj. Adama Paali Mbodj noon ko kuɓeji mum jani. Ɗiɗi fof ilam ɗam naati hen jani. E Alassane Souleymane Ba, e Abdoulaye Hammat Wat, e Kalidou Sy, e Nadjirou Sy, e Abou Samba Diop, e Abdoulaye Sy, e Ibrahima Sy, e Habib Kalidou Diba. Ko ɓeɗo ɓe ganduɗa galleji min puɗɗi wadde recensé, woni ɓe ganduɗa ndiyam ɗam naati hen kadi bonni. Ene hewɓe hen ɓeɗo ɓe battindimi haalde woni wonɓe Bekewe ɓe, ɓen kam wuuro ngo alay saago kanko fof ngo egga. Il faut ɓe egga, soit ɓe kepto e dow walla ɓe garta ga e wuuro ngo. Ngon wuuro kam hanti wawa hoɗade. E to Gurel to ne, welne kañum en ndiyam ɗam koko taari ɗumen, wonɓe keɓaki kono kam koko ɓuuri heewde koko taari ɗum. E galleji keddiɗi ɗi ne keɗɗe weenu ɗi fof, presque ndiyam ɗam nan ngabba. E lycée o kam, kañum ni heewi ndiyam. En kaalini noon maire. Maire so Allah jaaɓi kañum ne ko ummotoɗo, ko garowo ga e, ko garowo ga yillade ƴewde guure ɗe, par ce que wona wuuro men ngo tan. En jewtidi kadi e sous-préfet, ko kañum ni yamiri men, yen mbaɗ recensé neldemo. Kala neɗɗo mo mbaɗɗen hen ɗo, en mbaɗi hen numéro carte d'identité mum, en mbaɗi hen numéro téléphone mum. Min neldu ɗum joni so Allah jaaɓi kañum e vidéo fof min neldu ɗum sous-préfet. Hanti noon ko sous-préfet andi holno situation o waɗirte. So Allah jaaɓi somin pini janngo, min chef de village kadi mamin continue min jaaha guure men keddiɗe ɗe ganduɗa koye Thielaw jeeyaɗe, ko wayno Sarpoli en, ma yimɓe min jaa kadi min ƴeewo toon ne kadi holno wayi. Allah jarama, on jarama. Ko ɗum ɗo tan min jinno yettinde mon. Kadi ma vidéo ji ɗi mbadde hen, e photo ji ɗe fof ma mbadde hen pour mbawon famde holno situation o yaari. Merci. giɗal haa gite njiida. Allah waajani ya waɗa giɗal haa gite njiida. Allah waajani ya waɗa giɗal haa gite njiida. Allah waajani ya waɗa giɗal haa gite njiida. Ko haaldaaki ma. Ko an tan njiɗmi, njiɗmi. Allah waajani ya waɗa giɗal haa gite njiida. Allah waajani ya waɗa giɗal haa gite njiida. Tinno alɗo.